weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to mbagne to windinga to feerella to haymedade to dabbe to dabbana to ñaabina to gurela cooga to hijaja to tampi daro to burguduna to atene to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi wurnay e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie fodde capanɗe nayya sagata yilotonoɓe kanŋe mbiyama teeɓa e nokku biyeteɗo jeune tampon taw ko nokku kaɗaɗo e oɗo saaha joni yettede ko fate ɓena yilotoɓe kanŋe to leydi Sénégal jaydiyanke dowluɗo biyeteɗo pappe ali ñanga wiyama teeɓa e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe o nanguiran noon ko saktude sirruji taw ko document ji militaire ɗi wondani e yamirore to leydi Mali ministre de la défense et des anciens combattants joddima en audience e ambassadeur joɗaniɗo leydi Russie ndera leydi Mali to leydi Côte d'Ivoire ko babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe joyyi e jeetati ko kañuma ƴetti fetela warti saabi wartademo noon ko taw yenanedemo kay ko joom suudu makko ene yaltida e gorko goɗɗo to leydi Guinée Conakry ko accident musɗo waɗi toon tolno wuuro witengo Sogeta fodde no gasena neɗɗo ko wasi hen pittali men to leydi Nigéria ko garmi gara hakkude remoɓe e aynaɓe sappo e jeetato neɗɗo wasi hen fittade mum to Congo Brazzaville toonne ko pasteur goto jeeyaɗo to RD Congo woni république démocratique du Congo walla mbiyen Congo Zaïre ko kañuma tigui hirsi ɓiyuma jarano e duuɓi nogas e goho tawa o wi o waɗi ɗum koye dow yamirore jomiraɗo ñaagui namdimo kay nde waɗata sacrifice bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke moccomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena Docteur Djibiso en andira dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro teddungo woni Madina Gounass ɗo wiyete galle Guilias ceerno Hammad kala garɗon ma tawɗon Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena Docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala taweteɓe to Mauritanie ha tenti to lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa musidɗo makko biteɗo Makka Bana ene tawe ɗon kala ko cohluɗa e safara sa yettimɗo ma heeɓa ko noonne kadi base makko taweteɗo to Kidira so tawi a ari ha ɗon ma tawɗon sohna Aminata Sow kala ko cohluɗa ma heeɓen ha timma siftinde ono Docteur Djibiso ko safriyanke ngana ko wayno ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fibron kis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sotpis diabète tension hernie estomac ɗojje duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje jaaɗo ha haqqille mum wirni foti ko huɗo bonko ko walla ko seyɗane donkuɗo ɓesnude ko noonne kadi musidɓe tedduɓe Docteur Djibiso ene uddita on uddiɗo walla gonduɗo e dabare kala sa yiɗi hebde Docteur Djibiso safriyanke ngana taweteɗo hande to wuuro teddugo Madina Gounass to wiyete galle Guilias ceerno Hammad mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko Mauritanie 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi ko numéro makko WhatsApp beele mbawa hebdemo ko tonggode leydi Mali 00223 70
85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗona fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa korel teya ko haa ko moƴƴe iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma an mo haydara musani sa jokkodire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www point gorel teya point com sa yiɗi hebde tonggode gorel teya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique koto États-Unis d'Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden danda faade gorel teya jam tan woni heena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen ñande jeetati woni ñalawma janggo e jeenayya lewru novembre ndu gonɗen ɗu ma Nouakchott lamrogo leydi Mauritanie ma jabbo forum moɓe mbiyata forum mondial sur la justice des enfants et de la prévention et de la privatisation des libertés ko fodde noon capanɗe joyyi leydi wondude organisation internationale ma mbawa tawtorede oɗon forum yuɓɓinta forum o noon ko catala bitengal défense des enfants international tawi kadi joɗaniɓe e nder leydi Mauritanie ko catala bitengal AMSME woni association mauritanienne pour la santé de la mère et de l'enfant ngal catal noon ene wallodira walla ene ɗowdira golle ɗe e panel goto ko panel ONG toppitiɗo ko fate sukaɓe toppitiɓe ko fate sukaɓe ko fati e sukaɓe ɗum noon tawa kadi no sukaɓe mbawi tawɗen sukaɓe ɗawaɓe ko fate liberté mumen koye foof noon ene waɗa appui woni tigui e ballal laamu leydi Mauritanie tawi noon ɗum noon waɗa koye juuɗe commissariat aux droits de l'homme et de l'action humanitaire et en relation avec la société civile ma Mujibou Batungu noon koyo sukaɓe ɓe kay mbawa hebde needi moƴƴiri no fewi keɓa haqqi mumen ha timma ne needi moƴƴiri mbawa kadi jangguinede jangde moƴƴere hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie daddiɓe halfinaɓe nden ka e kisala leydi Mauritanie
Mauritanie ɓe kolliri tigi wonde ɓe nangi fodde capanɗe nayyi sagata yinno yilotnoɓe kanŋe ñande jamma aseda ina wiyata aleta hanki o e nder mokata mo birmo guirina ene tawe nder région motorisé mouro ɗum noon tawe to rewo leydi Mauritanie militaire uji ɗi noon nanguɓe ɓe battiɓe e juuɗe gendarmerie ɓe jinno ko nadde e nokku biteɗo jeune tampon noon kaɗaɗo e oɗo saaha joni natede e siggede kanŋe kadi on nokku woɗɗani kerola hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc ko ɓeɗo noon koɓe ɓendinteɓe noon yesso justice mo leydi ndi siftinde noon ko ɓoyani ko sagataɓe tato tawa ene pella e nder ɗiɗon nokkuji tawa kadi ko asannoɓe kanŋe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal Papa Alé Niang ko jaydiyanke dowlude no fewi ko journaliste d'investigation o wiyama teɓa omo tawi oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe ɓe hinde sécurité urbaine tawi o nanga noon koya dow yamirore procureur de la république o nawama to commissariat central ko toon o mofta o nanguira noon koko fati alhaali fati haala hakkude Sonko e Adji Sarr Papa Alé Niang noon yaltinino ene yaltine kala saaha ko fati on fannu ene yaltina hen kalande mum e oɗo saaha joni noon o tuuma ko saktude document ji taw ko document militaire ɗina document ji noon tawi wondani e yamirore maître Cissé Clédor Ly ko kañum woni hujjikintoɗo makko woni avocat makko holliri hen mette mum no fewi namdima kadi nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni koye on fannu keddoɗen Khalifa Ababacar Sall koye mawɓe yawmi askani wi o holliri hen mette makko no fewi e nanggugol Papa Alé Niang o namdima noon nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri noon Papa Alé Niang ko jaydiyanke mo hono mum weɓani darde mum fayidinde no fewi ko fati haɓade ko fati liberté ha tengti noon e liberté d'expression ko noon kadi hono Aminata Touré ɓuuɗo lollide Mimi Touré kañum e hoore mum waɗi condamné ferme ko fati ngollo nanggugol o namdima kadi nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade kanko Mimi Touré o haalani ɗon holli tigui wonde o sikkanno ko démocratie leydi Sénégal ɓenni kay nanggude jaydiyankoɓe taw ko wonɓe e golle mumen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jaagogal kalfinaɗo ko fate celalade gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde altine hande o e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi yimɓe joyo woni ko holkisa e nder jokli leydi he kala hen tato tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano joyo kefti cellal mumen hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum leydi Sénégal ne yaara oɗo saaha joni winditiɓe doggol corona capanɗe jeetati ujunere ne fayi temedde jeetati e nogas e nayo neɗɗo e nder ɓen noon hen capanɗe jeetati e jeegom ujunere temedde tato kefti e temedde jeetato e sappo e goho kefti cellal mumen hano hannirta ni ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetato ko ɗum woni doggol winditiɓe taw ko yaltuɓe aduna e mboroso coronavirus ñalawma hande o eɓe jogui capanɗe nayo ka active woni tigui tinaɓe wonduɓe mboros coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe so tawi ko ƴettuɓe ñakkoji mumen togui ko rafi o yetti ñakkoji ɗi naati leydi ndi faati oɗo saaha joni ɓe jaara e million e temedde jeetati capanɗe jeetati e jeetati ujunere ene fawi temedere capanɗe jeenayyi e yimɓe tato ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to muuro yimɓe joyo tawi ko joguiɓe sécurité Ousmane Sonko woni garda koruji makko Ousmane Sonko mawɗo Pastef ɓen noon taw kadi ko nangganoɓe e to nangganoɓe tawateɓe tawatanoɓe kala oɗo saaha to brigade de recherche mo Saly ɓe ɓendinama altine hande o to tribunal mo grande instance mo Mbour maɓe daro yesso procureur hono Mamadou Diop ɓe nanguira noon ɓe nanggano noon koto Dakar e sa ɓe nanggano ko nder Dakar e sa kay Ousmane Sonko waɗano convoqué waɗano auditionné yesso juge ɓe nanguira noon koye fiide ɓe yimɓe ha gañi to wuuro witego cekki ene tawe e nder commune mo Diassa e sa kay Ousmane Sonko wonno e tourné muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande jamma aljuma ine wiyata 7 sanga 5 heures du matin woni tigui ko addi salatu seeɗa
bandiji ɗi hinde agresseur uji janino e neɗɗo goto ɓe jani makko noon ko waɗɗani galle hoorejo leydi ndi taweteɗo to Mermoz ɓe kamɓe bandiji ɗi noon ɓe mbawi hutorade pistolet woni piyande ɗen piyande noon mbawi noddude yimɓe ha tengti e gendarme aɓe nottiti hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbaɗi encerclé nokku o ɓe teɓima yimɓe hewɓe ko ɓuuri hewde noon ko ɓen bandiji ɗi hinde agresseur moɓe janno kadi teskama koye galle hoorejo leydi taweteɗo to Mermoz ko hen golloto kamɓe noon gendarmerie nanguiɓe e jammago he walla e wendo he kamɓe kala ɓe ɓennina to section de recherche mo Colobane ko ɓen kalfina ko fate losgo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Thiès to leggal bitegal Nufak ngala Thiès Sara Djouma go Sara Djouma kiɗɗo e nder legal hen waɗɗani sa Darou Salam ko goski cukalel gotel tawa ine wara ine ubba e ngel ubbira noon e keñali e ngel yaranno e duuɓi jeetati Allah ubbugol ngol e keñali noon hestaskama tigui koyɗe maggel ubbaki ha fewi ko yahatnoɓe tigui mbawi yiide koyɗe maggel nde laamu ngu tini noddigo en koni koɓe faabo woni sapeur pompier en kañumen gaari ubbiti goski kiɓe mbawi wondade ɗum tigui ɓe nawi ɗum to hôpital Ahmadou Sakhira Diéguène mo Thiès e mbadi autopsie beele ne ande hol ko yooɓi fittandu maggel e hol jooɓiɗo fittandu maggel habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jehen to jongoloro tana musto waɗi to jongoloro Niché sara wulokko sara fatiga sagataɓe ɗiɗo noon takasaɓe soko sagataɓe ɗiɗo kawri toon e ladiale accident moto ɓe pelbodiri noon moto mabɓe filmi ko camion goto pannoɗe e dow lawol maaɓe ɗiɗo ɓe hen goto ko agent sapeur pompier o gollotono koto Thiès goɗɗo ɗon ko jakarta man o woni dongnannoɗo jakarta o tawa kadi ko kañuma wonno gardien de bite équipe biteɗo ASC mo Jambu Gona de jongoloro accident o noon waɗi koye dow lawol national numéro 1 sanga 2 heures du matin mbiɗen ko moto mabɓe felɓi camion pannoɗo ko sapeur pompier en garani ɗon goskiji ɗi nawi ɗumen to morgue hôpital régional mo Ziguinchor kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jehen to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor gouverneur Ziguinchor Gueye Diouf kanko de ñande aljuma nde o noddi jaam o noddi peewal e dennangal réseau Casamance e ko taari Casamance. Docteur Dominique Mendy o ko étudia to université Assane Seck yantude élève étudiaji ɗi yaruɓe LD formation LD ina wayno ɓe mbaɗi ɗum ɗo ɓe gayni ko fewte batte fannu doctoragal ɗum noon ina wayno goto maɓɓe fof heeɓi diplôme muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade wonande ɗo wonɓe ɗo e nder Ziguinchor. kamɓe étudiaji Assane Seck de wonkoɓe kaali e ummarade ɗemgal Alpha Oumar Ba ɓe mbi maadi mahiteni toon ndi école aji ɓeydaɗi ɗi duuɓi jeeɗi ha joni gasani. kamɓe noon so tawi gasani koɓe jogorɓe yaade holɗum grève alaɗo jogui koɗo fuɗɗi alaɗo haaji. ɗum noon affaire jangde nde il faut kande wasa wonde ɗum noon ko ɓuuri yawde yaccade. ɓe dukti ina wayno kalis baɗaɗo eno ha joni duuɓi jeeɗiɗi maadi ronkama yo gas. kamɓe noon eɓe cukalii yo maadi ndi gas ko ɓuuri yawde e yaccade nde wonno eɓe katojini hen ko hen ɓe janggata. Weltare TV musidɗo men Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallah ko wadde allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate défense woni kalfinaɗo ko fate koninkoɓe e ancien combattant ji woni moɓe catal gonɓe innitamo MDAC ono colonel Sadio Camara o joddima en audience to bureau ji makko to e ambassadeur joɗaniɗo leydi Russie e nder Mali biteɗo Igor goro moyko ɗum noon wonno ko guila ñande ɗiɗi lewru novembre ndu gonɗen ndu e tawtorede secrétaire général makko hono général
général de division biteɗo Sidiki Samake wondude chef de cabinet makko hono colonel major Faragan Sangare e wondude inspecteur général adjoint des armées hono colonel major Fatou Goma Cissé e wodɓe taw ko koninkoɓe ɓe martaba towɗo no feewi ɓe jewtidi noon ko juuti ko fati kayi e jokkodiral e gollodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi e fannuji kala ha tengti noon e fannu sécuritaire ha joni ko leydi Mali keddoɗen Chérif Ousmane Madani Haydara ko kañuma woni HCI woni président de Haut Conseil islamique du Mali o darinoma noon e dow tribune e sa kay seppoji seppo mango waɗnogo e nder leydi he taw gona seppo noon ko hollide guila ñande nayyi lewru novembre hollide metti mumen e oɗon vidéo balinoɗo e nder leydi Mali sari e réseaux sociaux ji taw ko ñingde diine islam o e nder goɗon seppo noon kanko Chérif Madani o wawi tigui sudde konguɗi makko ɗina konguɗi noon ko hollide mette makko no feewi e oɗon vidéo e erade kadi laamu transition ngu nde wattata hakkillaji mumen no feewi e ɗiɗo konguɗi o wi noon so tawi kay laamu ngu diwi walla taaɓima julɓe ɓe maɓe gartu kadi maɓe gartu ha e julɓe hen woni tigui ko si vous sautez les musulmans vous allez leur revenir wona konguɗam ko konguɗe Chérif Ousmane Madani Haydara faade e dadiɓe laamu transition leydi ndi e nder seppo ngo noon kanko tawi seppo ngo erino guure kewɗe no feewi ko wayno Sikason ko wayno Haye Mopti ko wayno Tombouctou Bamako Djéné notitima e ngoɗon seppo ngo Chérif Madani Haydara nodduno ko fati kay e hollude metti mumen e oɗon vidéo taw ko vidéo blasphématoire ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire ñande jamma alarba ɗiɗi lewru novembre ndu gonɗen ɗum ko tana muslo waɗi to wuro witego Bogbossou e nder sous préfecture mo ire ko gorko goto noon mo capanɗe joyyi e duuɓi capanɗe joyyi e jeetati kañuma warti tawi ko pisle o ƴetti o toɓɓi e hoore makko harti fiyande o yadani e wonki addanimo wadde ɗen gueɗe noon ko caggal kay nde o yenana joom suudu makko mo resini yaltide e gorko goto ko ɗen metti keɓimo noon haw wawi tigui yaade Allah juuɗe me gendarmerie noon notitima hen waɗi constat mumen yamiri kadi yo goski hiɓuɓe koto leydi Guinée Conakry paden aleta hanki o accident musɗo waɗi to hirnangue Guinée Conakry ko ka mini bisa jollunoɗo étudiaji kañuma firɓodiri e camion goto no gasi nayo neɗɗo wasi hen fittade mum accident o waɗi noon ko tolno wuro witego Sogeta e sara Kindia ene tawe temedere capanɗe 3 kilométre banggue funnague Conakry karo noon ummino ko Conakry o fano ko wuro witego Farana noon tawe to banggue worgo ɓajo funnague leydi ndi to école aji e université ji kewɗi ɓuuri wawde tawede nder leydi he siftinde on kadi e nder lewru septembre hakkude lewru septembre ɗum sappo e joyi neɗɗo mbasino pittali men accident bisa taw on accident wanno kadi ko pecce jamma ene teska noon leydi Guinée kala saaha accident ji musɗi jaadude wargoji ne mbaɗa nder leydi he taw saabi ɗum ko wasdeɓe moƴƴude laaɓi habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Nigéria noon ɗeɗo jonte cakkitiɗe kala toɓoji kewɗi ndiyam teskama tigui toɓi e nder leydi he ɗum saabima noon ha waɗi yoolere mawdu no feewi fodde million ngaji 3 neɗɗo e oɗo saaha joni goni tigui ko yoolere galleji men koko kumbi ndiyam ha tengti noon e ɓen tawteɓe e nder nokku biteɗo delta Niger ɓen kay teskama e oɗo saaha kay ndiyam nana ha e nder galleji mumen ha joni ko leydi Nigéria keddorɗen e nder état biteɗo état mo Béni to hakkude leydi ndi woni au centre du pays ko yangu musgo waɗi toon taw ko ɓen aynaɓe kañumen jani e wuro remoɓe ɓe jani koye jeere wuro ngo ko famɗi kala sappo e jeetato neɗɗo ɓe mbasi mari toon ɓe itti toon pittali mumen nguɗon jangu noon nguɗon jangu noon hollirama tigui aynaɓe ɓe noon kolliɓe jani koye jeere e nder wuro witego o hoola kilométre uji jeetati ene tawe hakkude mum e capital wuro état biteɗo Makourdi hollirama noon kamɓe waɗɓe jangu ngu ɓe taraki rewɓe ɓe kormaki sukaɓe ɓe jurmaki tigguji bon potti kala ɓe ittata pittali men mbiɗen sappo e jeetati neɗɗo wasi toon fittade mum ha joni kodi kabaruji men e ɗemgal pulaar koto Congo Brazzaville udditen kabaruji men to
leydi Congo Brazzaville teskama toon tigi to seɓɓeta to leydi Congo Brazzaville taw ko wuro Congo Brazzaville wuro witengo Bettu engo tawe tigi to seɓɓeta banggue rewo leydi ndi ko pasteur goto pasteur on ko Congo RDN aji woni Zaire najo ko Congo Zaire o jeeya on pasteur noon kanko e famille makko kala ɓe kuuri koye nder Congo Brazzaville omo jogui toon église noon église o indiri ko hoore makko ɓe mbiyata ɗum ko église kalango kalanko kanko noon omo wiye pasteur kalanko on pasteur kalanko ɗon ko kañum ƴetti laaɓi nde tawa tigui ne wonde ballal woni tigui complice aji ɗiɗi yimɓe famille makko ɓen ballimo ñaddude o nanggui ɓiyi ko sagata gorko mo duuɓi nogas goho baɗannoɗo lycée o hirsi ha laaɓi memi leydi o holliri noon addinimo hirsude ɓiɗɗo o ko yamirode hebdemo yamirode ummorade e jomiraɗo yamirimo kay nde waɗata ko wiyete sacrifice nde wawa tigui hirsude ɓiɗɗo o ko ɗum o hirsi ɓiɗɗo o ha memi leydi ɗum noon saabima tigui mette mawde no fewi ha tengti noon e ɓen élevage jangguitannoɓe sehilaɓe suka kirsaɗo o jiiɗino wadde joftigu so warde wartade babiraɗo o ko laamu wawi hedde hakkude mabɓe ɗum waɗi noon garmi garan ha yimɓe ɗiɗo woɗɓe mbasi hen pittali mumen fodde sappo e goho neɗɗo woɗɓe mbarmi hen pasteur badɗo ngal ɗon mbaɗa noon e complice ji mum ɗiɗi woni wallunoɓe mo ñaddude ɓe e pasteur uji kala ɓeɗo saaha kala ɓen noon e kamɓe tata kala oɗo saaha eɓe tawe juuɗe dadiɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah enen nangan en kaɓɓirɗe ɗe ko enen heedan en to Ziguin Sokho musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mo jogo on